S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la PNTV, on calminaama, on njuuraama. Ko dañde tigi weltaare huccitde e mon, no min ngoowi waɗde kala sahaa e ɗo e Pindi TV, émission mon Miin e mon. Émission mo njiɗɗon, émission mo cuɓanɗon hoore mon, machallah. Woni e caméra o ko Djiby Dieng, wondude e Hawwa, sehilam. Machallah, neɗɗo moƴƴo kadi no feewi, no feewi, no feewi. Denndaangal yeeɓooɓe émission o ɗo mbaawɗon wonde kala, on calminaama, on njuuraama, nder leydi, caggal leydi, partout. Calminen hannde invité men, on paɗanooma no feewi e ko ngannduɗaa ko woni plateau o, ko ngoomi wiide ko o plateau woni le meilleur plateau. O plateau woni plateau mo ngannduɗaa, machallah, daanneeɓe fof de weewi ɗo, kono ko plateau mo njiɗanɗon hoore mon. Gaynaako, a salminaama. Fa Ndiaye, mi salminiima. Mi salminiima, mi juurimaama no feewi. Mi salmini aussi kadi yeeɓiyankooɓe Pindi TV fof. Mi salmini aussi kadi banndiraaɓe ɓe fof, kala mbiyo aussi kadi mbimi e mbimami. Mi salmini aussi kadi Fuutankooɓe fof. Donc, ɓinngel mon, miñiraagel mon, rappeur mon, Gaynaako. Ça va, aɗa selli? Ça va, alhamdulillah. Ça se passe très bien. Yettude Allah no feewi, no feewi. En forme. Si, si. Kono ngartaani noon Gaynaako, ndeysaan, a huuli noon, ko woni? Kono ko tawi so on ngara émission tan, il faut oɗon kula. Non, wonaa hulde ni, non, wonaa hulde. Tu vois, voilà, wonaa hulde ça, wonaa hulde quoi. Voilà. Mi hulata, Gaynaako hulata. A huli kay, parce que déjà ko tardumi ni. Ndewɗa manager ma, ko ngam ɓuri wocciteede. Tidiane, mi salminiima wondude Seydou e Bokar, machallah, kamɓe mbaɗma accompagné. Kono hay kamɓe kadi hulde noon. Kamɓe kadi hulde. Non, ɓe kulaani. Ay, no min ngarata nde, presque ko embouteillage o jaggi min tan e laawol he, voilà. Ngartata koye pression, wota tardude émission et tout ça. Ko ɗum noon tan, mais wonaa hulde. Gaynaako hulata. Gaynaako hulata. Kadi kala jaaduɗo e gaynaako kadi hulata. Noon tigi, merci beaucoup. Hade min njaade to Ali Fall, ngarten mi waawa waɗde noon biographie invité men o. Il faut mi waɗa rendre hommage mon frère, mon ami, keptinaaɗo no feewi kadi ko ngannduɗaa ko woni golle e les artistes haa teŋti e les rappeurs, woni Jules. Jules to leydi Mauritanie, Jules to marché 5e, mon frère à moi, mi salminii, mi juurimaama. Ko neɗɗo dariiɗo, ko neɗɗo tiiɗɗo, kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa, machallah, liggey mum ko no heptinaa no feewi ko ngannduɗaa ko woni leñol ngol haa teŋti e les rappeurs. Sabu kala ko mbaɗe, omo waɗa ko ngannduɗaa ko woni coupe, o naatni ko ngannduɗaa ko woni TikTok makko. Kono noon, Jules, njiɗmi ko njaajna geɗe ɗe, hoto hattani ko ngannduɗaa ko woni les rappeurs Mauritanie-naaɓe, kono mbaɗe he, waɗ heen rappeur Sénégal-naaɓe e kala e kuuɓal. Ɗum noon, merci beaucoup, mi salminiima no feewi. Njool Fuuta, mi salminiima, mi juurimaama no feewi, no feewi. Il faut kadi mi salmina Gimzer, sabu ɗum fof kadi darnde makko nan heen, sabu konko adino kam tottude numéro Tidiane. Ɗum noon, njehen, ngarten, mbaawen addude invité men, mbaɗen présente invité men, mbaawen anndude hol hannde mbaɗaaɗo invité o woni Gaynaako. Tigi, invité men hannde o ndiima, machallah, ko ñaantiiɗo. So a yii ñaantugol ngal tan, haqqille ma yahat Fuuta, Kumba Yummen. Ɗum noon, so a yii ñaantugol ngal, haqqille ma yaha e Fulɓe inne, annde, soyne, jaɓɓe, yetto, teddine. Mboɗo anndi kam, hade mo ummaa ɗo, mo hokkam ngaari, inchallah. So a yii ñaantugol ngol, machallah, njaha, haqqille ma yaha e Fulɓe aynaaɓe, machallah. Ɗum noon, de son vrai nom, Moussa Dia. Moussa Dia, eɗen mbaawi wiyde surnom makko ko Sinthiou Optan wonnoo à l'époque, hannde wonti ko ngannduɗaa ko woni Gaynaako rappeur. Konko Moussa Dia mbaɗaaɗo invité hannde o, omo jeyaa to ngannduɗaa to woni to Sinthiou Mbaalo. Sinthiou Mbaalo. Sinthiou Mbaalo, j'espère que waɗɗaani Sinthiou Boumak en e Sinthiou, Bon, amin gondiri e Sinthiou Boumak seeɗa. Min ɓuri ɓadaade ko Sinthiou Bamamɓe. Sinthiou Bamamɓe, c'est ça. Ɗum noon, machallah, konko tigi waɗa invité haa jooni, invité men o, o fuɗɗiima ko ngannduɗaa ko woni musique ko en 2019. Ɓooyi ɓooyaani, en mbaawi wiide ni ɓooyaani, sabu wonno ɓe waɗi 30 ans de carrière. Kono konko, e ko fuɗɗi e musique o jooni heewaani, kono en njii e année 2022, 23, o waɗi ɗo buzz uji ngannduɗaa, vidéo ji makko mbaɗi viral partout e réseaux sociaux ji kala. Machallah, kala to naatɗaa, TikTok, YouTube, Instagram, partout. ko ngannduɗaa ko woni vidéo ji makko mbaɗiino viral haa yiyama ni des challenge partout, kono kadi to TFM vidéo ji makko ɓenninama toon, to 2STV vidéo ji makko ɓenninama toon, haa to ngannduɗaa to woni to RTS. Sababu ni touche mo adde ko ngannduɗaa ko woni e musique. Haade min ngarda e son uji ɗi waɗi ɗi e goɗɗum. Gaynako aɗa yeɓatno émission Miin e Mon? Bien sûr, bien sûr, mbiɗa yeeɓa ɗum no feewi. Ko kalmi ɗo ko koye ma won wona gaynako? Bien sûr, kalaɗo ko fof ne woodi. Kalaɗo ko fof ne woodi. Tigi tigi. Holko mbaɗɗa hen sentir? Bon, ko fierté tan, voilà, ko fierté aussi kadi e belamma vraiment. Voilà, mbirɗa ni tan, 2019 ɓooyi ɓooyani. Voilà, neɗɗo fof aussi kadi ne waɗi tan to puɗɗirɗa, ne waɗi aussi kadi to yimɓe, manam année moɓe keftintuma e golle ɗe mbatta ɗe. Donc voilà, min mi fuɗɗima musique gila 2019. Ɓe yimɓe aussi kadi ɓeydi aussi kadi anndude gaynako ko 2022, 23. Voilà, ɗon aussi kadi yimɓe ɓeydi heftinde gaynako e réseau ji ɗi. Tigi. Voilà. Pourquoi à l'époque wonno Sinthiou Uptown ha arti e gaynako rappeur? Ah bon, no puɗɗortomi, innam artiste ko wonno ko Sinthiou Uptown, Sinthiou Uptown. Sa yi aussi kadi mi ƴettini nder inde Sinthiou Uptown, parce que d'abord c'est pour rendre hommage aussi à village am, ruttude aussi kadi teddungal wuuram, to jibinami aussi kadi to mawni woni Sinthiou Mbal. Mbiɗa salmina aussi kadi Sinthiou Mbal naaɓe foof yeɓoɓe ɗum. Donc toon jibinami, toon mawnumi. Mbimi aussi kadi pourquoi pas mi adda inde nde ganduɗa aussi kadi ma wadde rendre hommage village o. Tawi gaddumi Sinthiou, après mbaɗmi hen Uptown o. Sa yi aussi kadi mi waɗi hen Uptown o, ko aussi kadi à l'époque, bon, mbiɗa jangganno anglais. Ko woni aussi kadi passion am. Mbiɗa wawi wiide aussi kadi so diwti musique o, rap o, ko anglais kadi ɓurmi wawde. Voilà, gonmi à chaque jour e yeɓde walla e heɗade. Donc aussi kadi gaddumi hen Uptown o ha joni aussi, voilà, ko ɗum woni, ɗum wonno jibinande aussi kadi Sinthiou Uptown. Inde nde, voilà. Sen paami, gaynako waɗani tan musique. Gaynako janggi école? Si, si, mi janggi, mi janggi, mi janggi, si. Ok, to kalɗa étude aji ma? Bon, mi yeehi ha master 2. Master 2, si. Komi diplômé quoi, si. Ok, holko mbatta suivre? Bon, gonɗen ko département anglais. Département anglais UCAD. Voilà, mi heeɓi licence am, mi yewti kadi ha master 2, mais finalement aussi kadi mi waɗano soutenir. Taw aussi j'avais quelques problèmes, voilà, personnels. Après, bon, gila nden kam mi suwa taw wadde soutenir en fait. Voilà. A dartini kon ni? Eyyi, pour l'instant komi dartinɗo quoi. Pour l'instant ko musique o. Est-ce que c'était facile wadde musique e jangde nde? Non, weeɓani, weeɓani. Min ko ɗum noon sa wonno manam dilemme am ɓurnoɗo mawnude en fait. Parce que benn instant mi wiya est-ce que mi dartinta musique o, mi concentre o e jangde. Des fois aussi kadi mi wi est-ce que mi watta tan musique o, mi fawa jangde ha ɓooya. Woni aussi kadi challenge mawɗo en fait. Voilà, donc année ɗi ne jaa tan aussi mi waɗa allier les deux. Voilà, mbattum wadde rap o aussi kadi, mbimi aussi kadi résultat ji, mbimi bon, pourquoi pas aussi kadi mi wona hen en fait. Voilà. Ok. Te enen mbawi fadde à tout moment kadi jokka jangde? Ala fof no wata, inchallah. Parents ɗi est-ce que jaɓino ɗum? Bon, min jaɓata, a majjani tan, voilà, a majjani tan. Yimɓe aussi kadi, yila aɗa famɗi, aɗa jangga école. Yimɓe aussi kadi ma watto panma, en fait, ma waɗa aussi kadi toɓe ɗamino ma et tout ça. Donc min no kewmi winni tan, min kala décision tan mo ƴettumi, ko décision aussi kadi mo ganduɗa, voilà, manam mbiɗa yaadi hen en fait, en tant que min hooram mbiɗa yaadi hen kadi, décision aussi kadi mo ganduɗa kadi, voilà, wona kadi mi finta tan mi naata hen, mi waɗa aussi kadi peser le contre et le pour. Voilà, ko ɗum noon tan. Mais à tout moment aussi kadi ala fof no wata en fait. Mais pour l'instant kam ko musique o tan mbaɗen. Ok. Voilà, c'est Gaynako fuɗɗo rap en 2019, yiya vidéo ji makko fuɗɗi wadde viral en 2022, 23. Holno gurdunɗa oɗon buzz? Ah, oɗon buzz aussi kadi ko manam ko, voilà, ha joni tan ko liggey quoi. Yettude aussi kadi Allah no feewi. Voilà, donc à chaque fois mi ƴettat vidéo ji am, mi nanne réseau ji he. Yimɓe ne mbaɗa ɗum partagé, voilà. Jogui hen kadi engouement e enthousiasme mo ganduɗa kadi. Vraiment kadi nawi kam kadi to woɗɗi en fait. Donc ko ɗum noon aussi kadi hokki kam cuusal vraiment no feewi. Waɗi kam aussi kadi connecté e yimɓe mawɓe e nder monde musique walla e télé ji en. Voilà, ɗum noon aussi kadi ko on liggey tan aussi kadi addi kam ɗo ha hande mbiɗa wawi wiide aussi kadi Pini TV e aussi kadi certains, voilà, média ji walla e programme uji aussi. Voilà. Tigi. Gaynako, bon, mi yeeɓi ko ganduɗa ko woni son uji ma nden e accoutrement ɗi ɓornotoɗa ɗi, e kadi nde change ɗa, puɗɗiɗa wadde ɗum ñantugal ngal ɗo, ñantugal fulɓe, ñantugal aynaɓe. Tigi. Holko addi oɗo touche mo mbaɗɗa? Bon, ko adi fof touche o ɗo mbiɗa wawi wiide aussi kadi ko touche aussi kadi keso. So mbiɗa wawi aussi kadi, bon voilà, c'est la première fois ko yimɓe ne jiiya rappeur manam ne ɓorniro ni. Donc aussi kadi woni affaire mo ganduɗa kadi manam waɗi aussi kadi émerveillé hewɓe, hewɓe aussi kadi manam ne kawa hen holno gaynako wawi raɓde anglais walla raɓirde, voilà, no raɓirte ni. Donc ben instant kadi en tant que ɓi pullo mbimi pourquoi pas aussi kadi min gadda image mo ganduɗa kadi ko image keso, ko image kadi aussi kadi mo hay goto meeɗa yiide. Voilà, image kadi aussi kadi mo ganduɗa ɗum ɗo kala jiɗɗo ɗum tan aussi kadi ma wi ahan ɗum ɗo ummi ko Fouta. Ɗum ɗo aussi kadi wona ko jiggoya banggue goɗɗo walla aussi kadi ko ñemba, mais aussi ko enen jeeyi ɗum en fait. Donc musique ko création. Musique ko wawi wonde foof, kala ko jiiɗa aussi kadi ko création. Donc min wi pourquoi pas aussi kadi min gadda oɗo image, min mbaɗa ɗum aussi kadi promouvoir, wadde aussi kadi promouvoir fuutankagal ngal e pulagu, e wonde aussi kadi hollirde surtout aussi kadi to koɗɗen, ko jeyɗen aussi kadi ko tawɗen. Donc ɗum noon aussi kadi woni jibinande gaynako e accoutrement o, ɓornugal ngal et tout en fait. Tigi, tout le temps jiiya gaynako no waɗa, bon, wutteji ɗiɗo. Gaynako ko gaynako e vraie vie makko walla? Si, si, min komi gaynako. Komi gaynako, no mbimami ni, komi pullo. Voilà, machallah, sa ari galle amen a tawat toon baali, a tawat toon nayyi. Wuuro amen aussi kadi ko wuuro fulɓe. Donc, j'espère que kono mami dañ hen goto. Ça dépend tan. Goppe nangtaade. Goppe nangtaade, mi paraît que mi nani a dañi plus de 1000 ans. Ça dépend tan. Non, mi jogaki 1000 tedde. Gare galle amen de. Wa yimɓe so mbiɗi tan jeehe to gaynako. Ala, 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 ala. Min ko baali tan jogimi. Tigi, tigi, tigi. Ko ɗum tan waɗmi inspiré mbiɗa ya ɓorno ɗum. Tigi, tigi. Tigi, ɗum aussi ne jeeya hen vraiment. Ok. Voilà. A finnan aɗa rewa baali e beyi en ɗiɗo, walla? Eyyi, bon, min, sa ƴeewi vidéo jam fof, mbaɗanmi ɗum koye nder ladde. No mbimami ni tan, ko adi fof image gaynako mo hollirta, ko image fuutanke en fait. Min mi yiɗa wadde copier woɗɓe ɓe, walla mi yiɗa aussi kadi ñembude won hen. Voilà, min je préfère, ɓurani kam par exemple ko to koɗmi ɗo, no gurdumi ni mi hollira ɗum. Ɗum ɓurani kam par exemple yaade hôtel aji en ga. Mbiɗa wawi wadde ɗum facilement, mais ɗum ɓurani kam en fait. Mi hollira to koɗmi ɗo, no koɗirmi ni, e ko taari kam ko fof. Kadi a majjani enen Fouta. Kala to garɗa a yiyat mbeewa, a yiyat mbaalu, a yiyat nagge. Manam ko ɗum woni ko ganduɗen, ɗum woni aussi kadi ko jeyɗen. Ɗum woni aussi kadi patrimoine men. Hande sa wi Fouta, mbiɗa wawi wiide aussi kadi ngaalu men ko gaynaka, ko ndema, voilà, e ko wayi nda noon. Donc min à chaque fois ko ɗum noon aussi kadi jimi hollirde vidéo ji am. Ganda aussi kadi kala jiiɗo ɗum kadi ma wi, ahan, ɗum ɗo ko vraiment koye Fouta jeeya, ɗum ɗo aussi kadi ko enen jeeyi ɗum. Ok. Mbirumami ni en fait. Noon tigi. En jii, gaynako waɗi village uji kewɗi e année oɗo, année ɓennuɗo o. Tigi, tigi. Année village uji kewɗi, machallah. Village uji ɗi kam en mbawa limtude ɗi. Emin mbaɗi 45, 45 village. A waɗi 45. 45 village, ouais. Concert quoi, si. Ok, comment ça a été? Bon, ɗum ɗon aussi kadi ko yettude kadi Allah no feewi, no mbirumami ni. Voilà, rawani aussi 2023 o min keeɓi wadde hedde 45 concert e village uji e Fouta, ha Mauritanie aussi, ha e nder Ɓundu. Voilà, e dow Podor, tout ça. Donc ɗum aussi kadi hokki min expérience mawɗo. Min mbaɗi aussi kadi découvrir ko heewi. Voilà, gila aussi kadi contact avec fans uji ɗi. Voilà, gandodiral aussi vraiment, ɓattade aussi kadi hettotoɓe amen. E tout ça, hokki amen kadi cuusal no feewi, waɗi aussi amen kadi lancé no feewi. Ok. Donc, ɗum noon aussi kadi ko yettude kadi Allah no feewi, ha joni tan ko heftinde golle tan joomum. Aussi kadi e, voilà, e ruttu tan teddungal aussi kadi vraiment, ɓuri aussi kadi ɗumin ndewi ɗe fof. Ok. Min mbiya aussi kadi on jarama vraiment e teddungal ngal no feewi, no feewi. Ok. Voilà. Hade min gartude question ngaji goɗɗi ɗi, ma andi question piège kam onon poɗɗum, kono ɗo watta question piège. Joni kam, année 2024 komi gardu mon e nehi. Ɗum noon, ɗon tigi mbiyanmi, bandiraɓe yeeɓoɓe, min e mon fof. Yen mbattini mo wuuri, bonne et heureuse année, sabu en ngalano o dañdude temps jooɗade wiide mon bonne et heureuse année. Hitande amde malande nde tawno ha joni koye hitande hesre nde wona. Tigi. Ɗum noon, min ñaguima yaafuya no feewi kala ko meeɗi waɗede émission o ko ganduɗa welani mon, en ñaguima yaafuya. Kala ko weli mon e émission o, eɗen ñaago noon yo Allah juutnu ɗum, ɓuura yaajde, nde tawnoo ko njiɗɗon ko, ko ɗum tigi woni ko min njiɗi. Tigi. Mi wiya on merci beaucoup. Gaynaako, en njii e son uji ma Téléphone Ennemi. Haa jooni e son uji Gaynaako Rappeur, Élève Moderne. Haa jooni e son uji Gaynaako Rappeur, Almuudo. Ko son belɗo mi min. Almuudo o. Almuudo o, si. E sabu ko message. A waɗi kadi ko ngannduɗaa ko featuring e Gimzer. Mon frère, mi salminii mo no feewi, yaay ma haalaani. E ɗum noon, en njii kadi son uji ma aduna. E debbo pullo. Hay ko ngannduɗaa ko woni, mi waɗi résumé tan, ne weli mi. Gaynaako, mane min pat album? Bon, album nane projet ji amen, mais pour l'instant aussi kadi min keñanaaki ɗum. Kono aussi kadi kala ko njiɗa aussi kadi ne waɗi tan no nde yontata. Kala ko njiɗa aussi kadi ne waɗi tan aussi kadi, voilà, no foti yaltineede, walla aussi kadi no foti hollireede. Donc, min aussi kadi ko mi neɗɗo mo ngannduɗaa mi heñaaki heen hay dara. Voilà, won aussi kadi ko carrière, wonaa aussi kadi a waawi tan fof aussi aɗa waɗa ɗum e jour gooto walla e année gooto. Donc aussi je préfère tan waɗde seeɗa, waasde heñaade. Donc aussi ɗo e yeeso, amin ɗamini aussi kadi waɗde album ŋaaji. Donc, voilà, haa jooni tan ko jokkude golle tan. Inchallah ɗo e yeeso maɓe njii ɗum quoi. Tigi, en njii kadi récemment e waɗi kadi clip aji. Ay, si, si, no waɗi, si. Njehen keɗoɗen son ma oɗo, ngarten, ene weli. Mbaɗen décortiquer son o, ngarten kadi e question ŋaaji goɗɗi. Mi wiino gaynaako arti kadi. Kolli no mbelimi, wino ɓe kolli no mbelimi. Kolli no mbelimi, wino ɓe kolli no mbelimi. Kolli no mbelimi, jawdi so jofti mi lelimi. Pulaagu welimi, laccire keddam no mbelimi. Fuuta no welimi, mi wino mo lengi no welimi. Mawɓe no keɗimi, laccire haako no welimi. Ɓirnam, kosam, kesam no musar bosam, keddam, sosam, debbo no wulla mi resam, mbimomi ɗaccam, min ɓawli no jesa no kaɗam, tottam, saggam, lowol siwni mi kasam, ɗi kolli no mbelimi, winam ɓe kolli no mbelimi, ɗi kolli no mbelimi, winam ɓe kolli no mbelimi, ɗi kolli no mbelimi, winam ɓe kolli no mbelimi, ɗi kolli no mbelimi, winam ɓe kolli no mbelimi. I live in a village, nigga, they call me the realest. Show me the feelings, Ghana, I'm always chilling. I live in a village, nigga, they call me the realest. Show me the feelings, Ghana, I'm always chilling. Min gumi ko Fuuta, bit fo mo ñaggumi tuuta. Bismillah Fuuta, hoɓɓe so ngari min nduusa. Tibam ko suudu, nayi men ne cartane tuuɗa. Dogane nguuɗa, Ghana ko kartan mi ƴuufi. Ɓirnam, kosam, kesam no musar bosam, keddam, sosam, debbo no wulla mi resam, mbimomi ɗaccam, min ɓawli no jesa no kaɗam, tottam, saggam, lowol siwni mi kasam, ɗi kolli no mbelimi, winam ɓe kolli no mbelimi, ɗi kolli no mbelimi, winam ɓe kolli no mbelimi, ɗi kolli no mbelimi, winam ɓe kolli no mbelimi, ɗi kolli no mbelimi, winam ɓe kolli no mbelimi. I live in a village, nigga, they call me the realest. Show me the feelings, Ghana, I'm always chilling. I live in a village, nigga, they call me the realest. Show me the feelings, Ghana, I'm always chilling. Mbiɗa min ngumi ko Fuuta. Tigi, tigi. Aha. A ummaaki Fuuta an. Min ngumi ko Fuuta. Bit fof mo, min ngummi ko Fuuta. Aha. Bit fof mo jaggumi tuuta. Aha. Bismillah Fuuta. Hoɓɓe so ngari min nduusa. Min tibam ko suudu. Nayi men ne cartane tuuɗe. Dogane nguuɗa. Gaynaako kartam ne juuɗa. Teddungal nane Fuuta, machallah. Ɓe keɓata koɗo kadi ɓe ƴuusa. Tigi. Gaynaako, hol binndanowo ma? Mi winndani hooram. Min soñam fof ko min winndani hooram. Non, mais j'ai pas compris. Ko pulareeje ɗe, walla ko binndol ngol, walla ko articulation ɗi mbatta, parce que min ngummi ko Fuuta. Bit fof mo jaggumi tuuti, si. E bon, mi won ko mbaɗami toon sentir ko pulaagu tigi. Tigi. E no woodi ɗum. Banndi noon, an. Wala balli. Ala. Boyo ko banndi de. Wala balli. Bon, min soñam fof min winnanta hooram. Voilà, so alhamdulillah quoi, en fait. Kala son mo jiiɗa tan gaynaako, kañum fof ko min winnani hooram, en fait. Kadi artiste ni ko ɗum moƴƴi e mum, voilà, waawde winnande hoore mum, en fait. Donc, voilà, ko no mbirumami ni tan, ko ha jooni koye concept gaynaako rappeur. Manam aussi kadi ko thème uji ɗi ngannduɗaa ha jooni aussi kadi koye fuutankaagal yahata. Ha jooni aussi kadi koye cadre Fuuta yahata. Donc, voilà, min ngummi ko Fuuta. Hoɓɓe so ngari min nduusa. Kam majjaani quoi, teddungal nana Fuuta, machallah. Hannde Fuuta kala to ngarɗa a yañanete, kala to ngarɗa Ñamata ha kaara, a yara, ɗa namtaki hay mbuuɗa namtaki, hay dara namtaki. Donc mi sikki ɗum noon aussi kadi, voilà, ko ganduɗa kadi ko valeur aji Fouta. Donc aussi kadi min mbi pourquoi pas ha joni aussi kadi min mbaɗa ɗum e jimɗi amen. Kono aussi kadi ko ganduɗa kadi, voilà, rendo ngo aussi kadi ma welto hen en fait. Tigi, 8 octobre 2023 o, a waɗino concert to CICES. Tigi, tigi. Eɗen mbawi wiide holko jannguɗa e oɗon concert? Bon, concert oɗon aussi kadi min mbaɗino ɗum avec Kane Events. Voilà, mon frère Ousmane Kane, min mbaɗino on concert. Donc aussi, alhamdulillah, kadi yettude Allah no feewi. Donc, côté aussi, manam jangde concert o, mbiɗo wawi aussi kadi, voilà, waɗi, hokki am aussi kadi possibilité rendude aussi kadi spectacle walla chaîne e artiste uji mawɓe comme genre Djeba en, comme genre Kane Diallo Welma en, Leuz Diwane Dji en, Pakko Leñol en e woɗɓe e woɗɓe. Donc aussi kadi ko ruttude aussi tan kadi teddungal no feewi aussi kadi garal maɓɓe toon. Donc côté jangde aussi kadi min janggi hen ko feewi. Voilà, côté aussi kadi, voilà, côté aussi kadi préparation surtout, parce que événement ji ɗiɗo kadi c'est pas évident wadde concert e nder Dakar, wona goto fof aussi kadi suusi wadde ɗum. Donc min aussi kadi min mbaɗi ɗum, ne wawi noon, bon, taw aussi communication amen yarani no fonno yarude ni, surtout quoi. Holko cikkuɗa ko saabi ɗum? Bon, côté communication tan. Yimɓe ɓe leelitinde wonde gaynako garowo ɗo. Ne woodi, ne woodi. Ko liggey o noon, ko banngal staff ma o ŋakkirno walla banngal ɗum ɗo promoteur o? Non, wona bannge amen. Minen, min nodder tan. Minen kala concert a noddat amen, walla association, walla wuro kaari nodda amen. Min jewtidi e mum par rapport e contrat, après min ngara min joindre ɗumen. Donc, mbiɗo wawi aussi kadi ko problème aussi communication. Voilà, banngal aussi kadi promoteur uji ɗi waɗɓe ɗum organisé ɓe. Voilà, ko banngal communication. Anndi a majjani tan, Dakar aussi wona concert aji men Fouta. Wona concert mo ngannduɗaa aussi aɗa wawi waɗde ɗum préparé en avance une semaine, yimɓe fof ngara. Donc en namdi aussi kadi préparation, en namdi aussi kadi surtout communication tiiɗo tiiɗo. Mo ngannduɗaa aussi kadi ne doga à l'avance, yimɓe fof aussi kadi mbatta hen hakkille. Donc mbiɗo wawi aussi kadi ko on wonno kadi manam erreur mawɗo mo min mbanno en fait côté communication. Mais ha joni ko yettude aussi kadi Allah no mbimami no feewi. Mais waɗi hen tiré leçon? Bien sûr, bien sûr. Bien sûr. Sa witama joni joni ari ya CICES ma ya? Mi haadi, cikara. Ko cikara. Mi wulani e darde. A wulani? Non, mais comme mbaɗa préparé o kadi no feewi. Non, eyyi, ɗum ko mbimami ko kala ko jiiɗa ko préparation. Mais min kala to noddami tan mi yahat. Mbiɗo, voilà, mbiɗo hooli talent am kadi amin liggo ɗum ñande fof. Alhamdulillah kadi ñande fof ne ɓeydo yaajde, public o aussi kadi ne ɓeydo yaajde. Donc kala ko jiiɗa tan ko leçon en fait. Min e aduna am haydara wonani échec en fait. Y a jamais d'échec quoi. Ko leçon ngaji tan. Voilà, hannde a janngat, aha, mi waɗi ɗum ɗo hannde yahani, janngo mi wattata ɗum ɗo, janngo mi watta ndani, walla mi rewata ɗo. Ko ɗum noon tan woni aduna en fait. Tigi, donc ko ɗum noon ɗum quoi. Noon waktuji nana gasa. Hade nden tan mi salmina mon frère Leuz Diwane, mo ngi def liggéey bu am solo ci li mu ne, machallah, ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Leuz, yàlla na mën-mën bi yokk ndax borom talent la, machallah. Kono gaynaako, il paraît que nanaani wolof de. Min nani. Gaynaako, na nga def? Maa ngi fi. Gaynaako, démb ci guddi loo reere? Démb, salade de, salade la mi reera. Non, kii ak salade, nu mu tuddee, ginaar ak salade la mi reera quoi, ak frite quoi. Hein? Kan moo ko togga? Waaw, suñu galle. Suñu galle. Aɗa anndi heewɓe, bon. Suñu galle. Ñu bari dañu foog ne mënuma wolof. Mun naa wolof de, maanaam, bon, pas 100%, mais mun naa wax sama soxla en fait. Mun ngaa sama soxla. Mun naa wax samay soxla ci wolof. Mun naa sama soxla ci wolof. Voilà, tu vois, comprendre nga. Sama galle. Non, aane Abu galle amen kono pareil, Abu Sall. A nanaani. Aɗa anndi la plupart e internet e ɗum mbiyata, mais yow, lu tax doo wax wolof? Voilà, gars yi, da ngay wax wolof, ah. Da lay faame, waxal wolof quoi. Da ngay faame, waxal wolof. Waaw, wonaa parce que mi yiɗaa haalde, mais c'est juste que, voilà, je suis pas trop à l'aise quoi, en fait. Ko boo demoon concours. Je suis fier, hein? Machallah. Gaynaako na, aan gaynaako ngonɗaa, wonaa Sinthiou tan? Hein? Sinthiou tan ngonnoɗaa e Dakar ɗo walla? Min Sinthiou tan e Dakar, ah. Eyi. Ko tawi a nanaa wolof? Non, wonaa mi nanaani, mais maanaam mi waawaa ɗum à 100%. Ok. Mi waawaa yimde wolof. Neɗɗo mi sikki ko muñɗaa ko heen ɓurta fodde walla ko njannguɗaa. Min wonaa wasaade, mi hay anglais ɓurmi nande quoi e français. Ok. Wonaa wasaade, mi anglais o ɓurmi nande français. Maanaam kala ko njannguɗaa tan ko ɗum woni ko mbaawata. Ok. Donc wolof mbiɗo waawi haalde ɗum, mais ko soklam tan mbaawmi haalde heen, mi waawaa yimde ɗum. Ok. Ka waawa noon, a waawa wiide aussi kadi aɗa force. A waawa, hannde sa wiinoma winndanam texte gooto e wolof, a waawa waɗde ɗum? Texte e wolof? Non, mi waawaa. Kono en pulaar? Pulaar, bien sûr. Français, en anglais? Bien sûr. Ok. Hay français o ni mi fooraani heen. Français, anglais, ko njiɗɗaa fof mbiɗa waawi waɗande heen. Ko américain. Ay, yow gaynaako ko américain. Mi wonaa américain, min ko pul. Ko Fuutanke. Gaynaako américain, ndeysaan. Fuutanke pur. An a nawata États-Unis ala. Non, min njaaron, min njaaron, inchallah, min ngaynoya. Gaynaako. Eh, tigi, tigi. Relation ma avec les artistes. Bon, relation am e artiste uji, waaw, wonɓe jokkondirmi heen, mi jokkondiraani kamɓe fof. Voilà, mi jokkondiri, voilà, Gimjer en, voilà, e heewɓe, en fait, rappeur uji aussi kadi, wonɓe Matam, heewɓe aussi kadi min jokkondiri. Voilà, heewɓe noon ne keewi waɗde mi taxé ɗum ɗoon, aan a jokkondiraani e rappeur uji. Non, non, wonaa mi jokkondiraani, en fait. Mi jokkondiri, a majjaani tan affaire de artiste, artiste uji ɗi des fois, bon, voilà, won heen a majjaani quoi, en fait. Voilà. Bon, mi yiɗaa naatde ɗin détail uji, mais voilà, alhamdulillah quoi, mi jokkondiri men quoi. Mais pourquoi njiyata e son uji ma, clash uji tout le temps, a wonaa yaarde oɗo bannge, ko woni? Non, min hulde reedu an? Non, wonaa hulde reedu ni. I hulta reedu. Non, min affaire clash, wonaa aussi kadi domaine mo njiɗmi en fait. Wonaa noon mi waawaa, mais wonaa ko njiɗmi quoi. Min je préfère yimɓe thème uji ɗi ngannduɗaa ne janngina yimɓe, walla ne weltina yimɓe, walla ne findina yimɓe. Mais affaire clash heɓde gaa ne ƴettoo heen ɗum. Mi ɗacci ɗum waɗooɓe ɗum ɓe quoi, en fait. A ɗacci ɗum e holɓe en? Waɗooɓe ɗum ɓe tan. Suusi ɓe. Han? Et puis ɓe mbaɗan ma texte jooni de. Holɓe en kamɓe? Yo ɓe ngar, min ko mi waɗa. Tigi, gaynaako, ka gaynaako. Tigi, tigi. Message mo mbaɗta tan entre aynaaɓe e remooɓe tout le temps, parfois caɗeele nana njiyee hakkunde mumen. Hol message mo mbaɗta heen tan, après mbaawen uddude émission nde tawnoo gasi? Bon, message mo mbaɗanmi lancé aussi kadi ko faate walla hakkunde aynaaɓe ne wonde aussi kadi borom geseeji en, haa jooni kadi ko rentaade tan aussi kadi, e aussi kadi e faamamuya en fait. Parce que aussi kadi, maanaam yooɗaani aussi kadi neɗɗo remo ngesa mum. Voilà, waɗi heen aussi kadi tampere mum. Waɗi heen aussi kadi, maanaam, waɗi heen aussi kadi jawdi mum fof dal. Haa aussi kadi yonta soñeede aan gaynaako, ngaraa naatna baali ma. Ñaaya ngesa njanan. Ko adii fof ne soofi en fait. Wonaa image jooɗ, ko adii fof ne soofi. Kadi ko tooñannge ɓurta ɗoon, tooñannge ɓurta ɗum noon. Ok. Donc, voilà, mbiɗa ñaago tan aussi kadi sehilaaɓe am aynaaɓe ɓe, kamɓe fof aussi kadi ɓe mbatten hakkille no feewi. Voilà, ladde Allah nde ne yaaji. Ladde Allah nde ne yaaji quoi. Neɗɗo aussi kadi ma wallaani aussi kadi a fotaani tooñde ɗum. Fotaani kadi tooñde ɗum. Donc, mbatten aussi kadi hakkille no feewi, parce que à chaque fois aɗa heewi nande aynaaɓe heewɓe piyaama heen, walla ɓe mbaraama heen. Taw aussi kadi ko ɗum noon addata ɗum. Ɗum fof aussi kadi ko rentaade addata ɗum. Quoi, neɗɗo fof aussi kadi ndentoɗaa, caloɗaa aussi kadi tooñde surtout. Neɗɗo so a saliima tooñde tan aussi haɓataa hay gooto. Donc voilà, mbatten aussi kadi hakkille no feewi, no feewi. Min wonnoo mi tooñoraa ɗum tagi, mi yiɗaa aussi kadi, voilà, hay gooto tooñe en fait. Tigi, holko kokkata banndiraaɓe benn affaire bu ndaw rek, min ngudda mbaynoɗaa? Bon, dama kon freestyle oɗo. Ok. I wish I go back to the old days when I used to be the kid in the third grade, playing in the street with my homies all day. 'Cause we live so fast, now we can relate. We come a long way, money can't wait, and no worry about a thing, happy all days. This is how we live, we cannot complain, and nobody leave. Keep the old plans. Ay, winam bedda o min ngarti. Min ngari juude kadi parti. Ko ɗo min mawni, ɗo min darti. Yo gooto fof ne ɓorni bokke et c'est parti. Ay, cukagam ne weli fof ko souvenir film. Hanki wona hannde, hanki jamma mbaale simba. Min ñalla fijde naange, jamma lengi mbaɗa tinde. On saha courant ala, wura men ko ƴaro finde. Sifti, sifti nammo ala, cifti ala inde. Idi, idi nawa wilde, iwi hamin jinde. Prip, prip, ndogo holmo idi saret pim. Min ñalla juude poro, jamma lengi mbaɗa tinde. Tambo, hein? Respect. Holko mbaɗirɗa banndiraaɓe e holko njiɗɗa heen ɓeydude? Peut-être kam mi namdaki ma. Bon, ko adi fof projet ji gonaaɗi e dow mum. Si, ko faati aussi kadi projet ji, min keɓino aussi kadi yaltinde clipaaji vidéo ji, voilà, nana YouTube he. Donc aussi kadi oɗon mbaawi aussi kadi yaade aussi kadi njeeɓon ɗum nana YouTube he, clipaaji aussi, voilà. Ko faati ɗum aussi kadi amin ɗo e Dakar, min mbaɗi aussi kadi enregistré pas mal de son. Min mbaɗi aussi kadi prévoir aussi kadi vidéo ji kesi, inchallah, ne yalta ɗo e avant mars e clip vidéo keso. Kadi inchallah kadi hamin jogii tournée kadi e nder Fouta e février o. Peut-être kadi yaade haa Nouadhibou le 17 février inchallah toon to Nouadhibou. Avec association Foyre Bosoy aussi, que je salue au passage. Voilà, haa jooni tan kadi ko ñaagaade kadi banndiraaɓe ɓe vraiment aussi kadi mbaɗon aussi kadi soutenir artiste uji men. Voilà, minen fof, wonaa min tan, mais je parle aussi kadi au nom de tous les artistes. Artiste ko ɗum ɗon yiɗi en fait, maanaam so yaltini projet yimɓe njaha njeeɓoya, mbaɗa partagé. Ko ɗum aussi kadi mawninta artiste o en fait. Donc aussi kadi voilà, oɗon ñaaga kadi ɗum ɗon no feewi. Kadi aussi mi weltaniima kadi banndiraaɓe ɓe fof, yeeɓiyankooɓe aussi kadi Piindi TV. Donc aussi kadi mbaɗe kadi soutenir émission ngaji men. Voilà, woni aussi kadi Piindi TV, woni aussi kadi chaîne baaɗo wonde fof. Yeeɓon, mbaɗon abonné chaîne uji maɓɓe, mbaɗon aussi kadi partagé. Voilà, no Kémo winni tan, animateur wonani ɗo ko artiste, artiste kadi woni ɗo ko animateur. Donc minen fof ndendi liggey o. Hamin aussi kadi ñaagen soutien onon fof. Donc aussi kadi mi salmini kadi kala biyo mbimi e mbimami. Mi salmini aussi kadi Fuutankooɓe fof. Kala aussi kadi baɗowo supporté gaynaako. Mi salmini aussi kadi yimɓe wuro amen, Sinthiou Mbal naaɓe kamɓe fof. Aussi kadi on njaaraama no feewi vraiment. Tigi. Merci gaynaako rappeur, a jaaraama no feewi, golle ma jooɗi peewi. Déplacement mo mbaɗɗa o kadi, aan e wondiɓe ma fof mbiya merci. Banndiraaɓe, ko ɗum wonno ko min tonngannoo hannde émission o, min mbiya merci. Alsane Sy, o salminaama no feewi, wondude e Baydi to États-Unis, onon fof on calminaama, on njuuraama, to galle Fati Aliou ɗo, machallah, on ko yummum Cheikh Baba, Madame Gaye, mi salminii mo no feewi, mi salmini denndaangal États-Unis naaɓe kala e kuuɓal. Mi totta mon rendez-vous ko ɓooyata so weli Joomiraaɗo émission min e mon ɗo e Piindi TV. Merci gaynaako. Merci, merci. Jam funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Merci, on njaaraama.